Allah dagini. Ko harmi kon, ko ko Allah harmini kon. Ko lutti kon, ko yaafa, ko terta. Laamɗo maaki, nokku goo, "Da'uni ma taraktukum." Accidee lan, terte ko mi terti e mon, mi wowlaali fii mun kon fanke. Nokku goo o wi, Allah o harmini piiji, o dagini piiji, o fanki goɗɗi goo e hoore o yejjita ko yurmegol on. Taw lanndo fii majji, taw tefu. Ɗum holli kulle buruure ɗen ɗe fof majje, sinaa ko ƴi'al ari wonde ɗum ɗo dagaaki, ɗum koseeji ɗin e girayɗi ɗin, si tawi en senndindiri, sinaa ɗum fof ko kose. Girayɗi ɗin ɗum ko njane ɓaleeje, waɗi ni ñiiƴe ɗiɗi, njane. Koseeji ɗin ko boɗeeji wonɗi, wonoji ko heewi kon ka pitaaji ɗen ɗo wonata. Ɗiɗa girayɗi ɗin ko ka boowe ɗi wonata. Ɗiɗo no harmi. Bolle ɗen, fi kala Maalikankoɓe ɓen no inni bolle ɗen no dagi, si tawi on tino anndi ka tooke on woni, ma ɗe mara tooke ɗen wano moɗo, kono dagaaki. No woni ko ɓuri sellude kon. Piiji ñidduɗi ɗin, kaanuɗi ɗin, ɗi tawata wonki yi'ay tun, ɓanndu ndun fof mugee. Wonkiiji laaɓuɗi ɗin no waɗi wonkiiji goo, e tabaa'i woɓɓe goo, ko hendi o ñaamay. No wayi wa kulli. Ñaamay bare, ñaama ñaari, ñaama doombi, ñaama palla, ñaama keku, ñaama, ñaama. Na ɓen ɗon. Ko at-tabaa'u as-salima. Wal uqul as-salima. Idan, jooni noon, ɗe kulle wonɗe ka burure to, ɗe Allah daginani en, yahugol waaña ɗen ɗon hendo, wargol ɗe tun ni sama kala. Ndaara si no feewi junngo, hino jawre. Ndaara, a ñaamay? Non, mi ñaamata, ko mi accu mi ndaara si tawi ndi finkaare an. Tawi ilan feewi junngo, si ndi ngal kural an ɗon ɗumanni. Fella, poo, yana ɗon maaya. On tigi yawta yaha. Ɗum woni as-saydu lil-lahwi. Ɗum ɗo ko makruh. No ɓatti fayda wonde ko e haram. Sabuna, ɗum ɗo ko israf. Idhaqu nafsi bi ghayri haja. Ittugol wonki tawa ala haaju e mum. Allah no wi en, no wi en yo en ñaamu, yo en yaru, kono non wonta en feƴƴinde. Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, wa kulu washrabu wa la tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Hada min al-israf, an taqtula sayda hakadha biduni hajatin, biduni an ta'kula min lahmiha, min lahmihi, aw tasaddaq, aw kadha wa kadha. Hada, yani, makruhun karahiya takadu an takuna tahrimiya. Was-saydu li ghayri lahwi mubahun. O wi wañugol non ɗe kulle burure, nanga ɗe. Hara nas fi sama kala, fi ko naftora, fi an ko ñaama. Ma ko woɓɓe goo ñaama, ma ko yeeyita, heɓa mbuuɗi. Ma ha kun kullun ɗon hikun lorri. Na wonde jooni hara, kullun kun an a faalaka ñaamude. Masalan, wano wi'en, wano kuusaaje ɗen, wano benjaaje ɗen, wano no woodi kulle goo koy tampine. Wano gi'i ɗin. Ñaamay tiga. Bonnay tooreeji goo. An a faalaka ñaamude. Fella fii yo bone mum on, ya daɗu bone mum on. Yo toore ma nden yo daɗu. Ɗum ɗo ella alaa e muɗum, ɗum nani lahwi. Mubah. Maana al mubah, ɓe wi huwa, al mubah huwa ma tasawa fihi tarafan. Ɓe wi ko wiyetee mubah, ko tawata waɗugol e accugol no fota. No yeddondira moƴƴi noon, est-ce que al ibaha, al mubah min al ahkam? Yani, wiigol hunde no dagi, no newna, ella ala, ko ñaawoore noon, ka ko ɗum ko lasli noon. Ani ñaawooje ɗen, ɓe wi ko ñaawooje ɗen ko ɗe joyi, yani al ahkam khamsatun. Al wajib, wa huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Al mustahabbu, wa huwa ma yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu, wal haram huwa ma yuthabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu, wal makruhu huwa ma yuthabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Woni nayi. Ɗum ɗo kan anndan ɗo ko min al ahkam. Mi maana min al ahkam, enen en wawata wadde ɗum. Ko watta ɗum o, ko waɗo sharia on, ko Allah ma nelaɗo. Wi gon ɗum ɗo no harmi. Ma no aña. Ɗum ɗo no waɗɗi, ma no yiɗa. Ɗi ɗo ko ahkam. Ko waɗo sharia on watta ɗum ɗo. Na an welete tun, ñama ha hara inna ɗum ɗo no dagi ma ɗum ɗo, mi harmini ɗum ɗo, mi dagini ɗum ɗo, miɗo yiɗi ɗum ɗo, miɗo añi ɗum ɗo. Jon noon al mubah, ko dagi. Ɗum ɗo ɓe wi la yuthabu fa'iluhu, wala yu'aqabu tarikuhu. Sa waɗi a heɓata baraji, sa acci ala bakkatu. Woɓɓe en ɗum no wona ñaawore, ko ɗum ko ni ko naturel. Kono ko selli ko ɗum kadi ko ñaawore. Par ce que newnugol ya gollitir, ɗum ko e ñaawore jeya. Almuhim, ɗo o wi wañugol koye kulloye burure. Tawa na fi samakala e puyɗan e fijindaru no dagi. Manamu, si tawi a ƴetti joni finkari ma a yayi, a yi jawre, a wi bisimillahi a felli, no dagani ma. Islam inna ko be yaha ɓaya jogi finkari. E hino baroɗen ɗo, hino jaweɗen ko be yaha wañoya. Ko ɗon mana, laysa mustahabban, nahika an yakuna wajiban. Wona ko yiɗa, itte sikamgol farilla. Ko an andi sa faala. No e ɗo, a alanaka sawru. A haɗaka. Kono joni heddike joni, ko an si ɓernde ma nde no nangi, no faala, yahu waɗa. Sa waɗi ko haaji ma waɗa, waɗɗa, sa waɗali, ko an andi toon. O wi, "Wa kullu ma qatalahu kalbuka." Jon noon, ɗeɗo kulle wonde ka burure, ko honno ɗe hendorte, honno ɗe wañirte, ko imma hara ko aala hum, gollitirɗa fi hendagol ɗe, wargol ɗe, kun ɗon aala hum. No wawi wonde gotel e piiji ɗiɗi. No wawi hara ko aala hum seeɓu kun tufay kun, wano kural, wano ndagawal, wano gaawal, wano labbeeru. Tawa tufay guri ngin, naata ka tew, yaltina ƴiiƴam. Ɗum ɗo si a acciti ɗum ɗon e kullunkun, ɗum tufoyi kullunkun, barmini kun, kun dogi, a jokkiti, a hewti, tawi kun maayi. Si tawi fewndo ko bugotoɗa ko, bugotoɗa kon, a wino bisimillahi, haray a ñaamay. Woni noon a fellu, woni a fampi, no gerɗa o. Madama koko tufata. No woodi ko wi al-thaqil, muthaqqal, awil arid. No woodi goɗɗum ko doole ko tappirta kon, ɗum no waawi warde, ma faɗɗinde. Ɗum wano hayre, wano leggal. Ayi, ƴetti leggal, a fagi faginnike ngal, tappoyi wup, ɗum ko arid. Yani ɗum noon tufata, barminta. Kono no waawi helde, wano cabbibirɗe, no waawi helde koyngal, no waawi tappude ɗon ko doƴƴi kon, hay si helaali kon nder ton kon, ɗum woni sabu haa kullum ko maaya. Ɗum wiyetee al-muthaqqal. No waawi hara ko wano hayre adduɗa nde ɓagguɗa ka kulle ɗe rewata ɗon, ɗe rewa e ɗo. Ɓagguɗa hayre nde waɗɗa ɗon, jaggirɗa nde goɗɗum, yani si reway ɗon tun be duña kun ɗon. Duñay tun hayre nde nde jaggito. Kullu kun ara tun duña, kañum annda no ɗay ɗon, no faala feƴƴude heƴata ɗon. Duña ɗon tun, hayre nden ara tappa ɗon, yana e hoore mum, ɗum muthaqqal. Ɗum ɗo, si tawi ko non maayiri, a ari a tawi maayi, ɗum ɗo ñaamataake. Sa ari non a tawi maayaali, a hirsi, ɗum ɗo nga ñaamay. Ɗum ɗo woni noone an ko waɗata kon en direct. Ma hara ko kullum ne'a kun elta fi nangugol kulle. Ɗum noon no waawi, ko ɓura anndeede kon ko bare. Bareeɗi ɗin, ɗi janngine, ɗi elte, ɗi anndine, ɗi tinndine, ɗi woowine, haa tawa si ɗi haynike kullum, ɗi waawi dogude haa nanngoya kullum kun. Jogoo kun haa joom bareeri no hewta. Ma ŋata kun no haa kun maaya. Kono kulle burre goo kadi no nannge elte haa waawa nun bareeri. Tha'lab, saafaandu. Wa dhib, e ndonndu. Wal fahad, e kanase, ma buuto. No woodi nanngooɓe ɗum elta haa woowa few. Waawa bareeru. So a wii nanngoy buutoori, dogani nanngoya buutoori kadi. Ɗimmoori mayri. Fahad, yani kanase no elte yaha nanngoya kulle goo. Tawa ƴakkata, ñaamata fes, waray tun accana ɗon joom mum. Colli goo kadi no woodi wano segeleeje, wano liwe. Ɗum kadi no woɓɓe no nannga, elta ne'a ɗon, nannga ka woni tosokun ɗon. Wowtindinna ɗum e gertoko e muɗum ma jawlo e muɗum ma ko wayi no haa wowta ɗon. Kono haa jooni, tabi'a ko woni e mum kon, siisugol ngol, waawugol yahgol nannga, no heddi e muɗum haa jooni. Kono jooni woni e ley commande. Watta sina yamira. Kono si yamiraama, waɗay ko wowi kon, puisque ko Allah waɗi e mum kon quwwa, min quwwati as-sayd wa quwwat al-hujum, haa jooni no heddi. Sa ƴetti koy ɗon kadi kulle a gollitiri fii waañugol nannga baroore ɗen, kulle ɗen. Ɗum ɗo kadi si tawi a haynike kullun kun, a wi bismillahi. Jokki ɗon woni ko bareeru ma ndun woni ko newɗaa kon jokki haa nanngoyi. Sa hewti a tawi no wuuri, no waɗɗi ma ya hirsu. Na ya ɗon e mantugol ittimiiru haa ndu bareeru andu no kelɗi pooco ɗon ɗumanno haa maaya. Sa waɗi noon ko hara ñaamataake koy. Sa ari a tawi maayi few, a tawi de ko kun kullun, kun cuurnoɗaa e muɗum ko kun tigi nannga. A tawaali kadi e bareeru wondugo no wondi e mayru. Ɗo, haray ɗe waawi ñaamude. Amma so tawi bareeru ndun ŋati, kullun kun kun dogi, haa ko wuntoyke e ndiyan, kun maayi, ɗo haray jilɓi, ko honɗum woni sabu makkun? Ko kun loƴi kon, kaa ko bareeru ndun ŋati kon? Si jiɓi, ko yon tigi liɓu. Ko noon si tawi accu woni ko bareeru ma ndun e bareeru goɗɗo goo, ndu a anndaano fii muɗum. A tawi no nanngi mbaroori ndin, kun bee no maɗɗori senngo. No waawi hara ko bareeru ma ndun ŋati kon, ko ɗum woni sabu kullun kun maygol. No waawi tawa ko ndu bareeru ɗa ko ŋati kon, ko ɗum woni sabu kullun kun maygol. Wa alayhi haray jooni waɗi sikki sakkannike. Nduɗa, si ko ndun ɗon woni sabu kullun kun, ndun ɗon wi'ano innde Allah wowlanooka ko ndu cuuna. Si tawi ko bareeru ma ndun woni sabu kullun kun, ɗun ɗon haray innde Allah wowlano si ndu cuuna, idan jilɓi, ko harmi e ko dagi jillondiri, waawaali sennondirde ko yo accite. No wayi, si a hirsi jooni, a hirsi ɗo jooni e baali. Mushrikujo ma majuusjo hirsoy kañum kadi baali, addi bakendiri, tawi ɗi nandi haa feƴƴiti. Ari e ni, ko honto baali ngi mi hirsunoo ngi? Pellet ko gongi e ɗiɗo ɗiɗi, kono a anndaali ko hongi. A ñaamata. Huna idha ikhtalata al-mubahu bil harami, huna yughallabu aw tughallabu janib, yughallabu janibul hurmati ala janibil hilli. Li anna i'tina ash-shari'i bin nahyi aqwa min i'tina'ihi bil amri. Si tawi ko harmi e ko dagi jilɓi, en foolinay senngo harmugol ngol. Ko waɗi ko sharia on hittini fii ko haɗaa kon yo acce, no ɓuri ko sharia on hittini kon fii ko yamiraa kon yo waɗe. Tayib. O wi, "Wa kullu ma qatalahu kalbuka al-muallamu." Kala wo ko bareeru ma jannginaandu, anndinaa, eltaa ndun waroy kon. Aw bazuka al-muallamu, ma liwre ma jannginaande base ko colli firnuɗi noon, jogiiɗi doole. No ɓuri segeleere njanɗude. Fay no ɓatti jigawal. Kono kañum no firni, nanngay noon, nanngay kulle, nanngay colli. Ɓeyni base, nanngay hay be'oy keccoy. Soppay koy, si koy weddike, soppay koy, wara koy ɗon, jooɗo ñaama ɗon, haara, immo yaha. Ɗum kadi no nannge, ne'e, elte, ekkite, wowtine. Ɗum ɗo ko nanngoy kon, fa jaizun akluhu, ko dagii ɗum ñaamugol. Ñaamu. Kono ko honde? O wi, "Idha arsaltahu alayhi," si a immini bareeru ma ndun, ma liwre ma nden, e kunkullun ko ɗum nanngoyi kon. Si tawi kañum tun yahi ɗaɓɓitano hoore mum ton nanngoyi, an eɗa waali bareeru ma no accu ndu waali ɗo. Ndu waala an seeɗa tun, imma ndu nana hito kulloy, ma ndu miijo tun, "Ah, aɗa no waali ɗo no fanki buta, he aɗa yaha ɗaɓɓoya, wañanoya ɗo joom mum." Ndu immo ɗon ndu yaha. Nano yaha ndu waɗa hito ka dongol. Ndu hekka. He? Honto ndu yehi? Pellet. Doga. He, cu, cu, ñaamu, ñaamu, ñaamu. E on tawa ndu nangino, ndu wari. Ndu dari ɗon, ndu laha. Modi, a kelɗi ara mawlano ɗon, ha, kono maayino. Ñaamataake dey. Ii, ma arsalta anta. Wona an immini ndu. A jantaaki innde Allah. Ɗum ɗo ko maayiri ni. Yo tabaru mayta tan. Konti ko kañum, ko maayan ɗum hoore mum. Kono a haynike kullum ko a wi, "Co!" Woɓɓe no inni, si tawi a haynike jawre, a cuuni e jawre nde, "Bisimilla, cu!" A yahi tawi ndu nanngoyi toogeere, ma lopoore, ma bolempoteere. Mo anndi ko kaburure men janɗi menen? Est-ce que jibinaaɓe Conakry janɗo no anndi ɗen inɗe? Bolempoteere. E ka madhab Imam Maliki no yeddodira taw si haray no dagi ka ñaama. Ko jiccini kon, ko wonde no dagi ka ñaama. Ɓay tun a wiiri bismillahi cu. Si ndu dogidi e ɗum ɗon haa ɗum ɗon majjitori, tun kullungo hawtike. Ndu jokki kun ɗon. Nanngoy, alhamdulillahi, ko yaano wonnoɗaa kon, cu wonnoɗaa on o artiɗaa. Naam, o wi'i, ɗo ɓe inni o ganndal no weli. Ndaare hay bareeru ndu. Ganndal ngal nafi, bareeru janngundu ndun no ɓuri ndu janngaandu. Sabu na si ko bareeru ndu eltaaka few, ndu poyo payanike tun ndu nanngani hoore mayru. Ko kayru newɗe hoore makko ka buruure. Ndu ɗo ko ndu nanngata ko ñaamataake. Waɗi ndu jannginaaka. Amma alkalbu muallam, kayfa yakunu alkalbu muallaman? Ko honno bareeru ndu wonta wiyetee ko jannginaandu, ko anndinaandu, ko eltaandu? Ɓe wi'i, "Yanshalu idha nushila, aw idha nushila intashala." Ko tawa si ndu cunama, ndu jaɓay cuu on, si innama immo, ndu immoto. Jooɗo, waalo, ndu waaloto. Immo ɗo. Aya tun ndu immo ndu yaha. Feƴu ka ley leggi to, ɗaw ka ɗowdi to. Ndu yaha haa ka ɗowdi ndu feƴƴa ndu waalo. Itimiiɗo ari ɗo. To immo ndu ara. No woodi goɗɗi, woodi ne a haa ɗi waɗi fayda wa neɗɗo. Mbeɗa jogino woɓɓe, ɗeeɓi bahillooɓe, ɓe jogino bareeɗi ɗiɗi. Seseeru e ƴiŋaaru. Ɓe ƴettu ɓen he. Aduna lan jawre. Aduna hawto, kanji ɗiɗi. Ɗi jokki. Ɓeymo ɓe ƴewtira ɓaawo. Haa ka jawre heɓi. Ɗi jottaako. Wonde ɗi mon tun ɗi yaha. Kanji tun. Ɗi yaha. Si ɗi nangi, ɗi warata. Si ɗi ŋati haa ɗi tawi jooni lo'i waalike, wondu lutta ɗon, wondu ara. Ndu wuja kadi ƴiiƴan ka hunduko, mettata haa hewta. Ndu ara ndu taaroo ɓe, ndu nguyla, ndu nguyla, ndu nguyla, ndu hayla bukkol ngol, ndu feƴƴa, ɓe iwtira ɓaawo. Haa ɓe tawa ɗimmooru ma ɗon ka dari, ɓe aroda e mbaroori ndin. Hiɗi wa'unoo wa neɗɗo. Si a felli, hay si ko guri, hara ko leeɓi ɗin tun ɗumanniɗaa, leeɓi ɗin yani ɗon, si ɗi ari ɗi lunnike, tawi batte on. Jooɗo fanka. Ko haa ka nanoɗaa hekki on wo. E hari ton on diiwal ngal fof no anndi fii ɗin ɗon. Kala felluɗo fiɗi ɗum yehi, ma hay fayda sonti woopi, ko kanji yahante. E wondu e majji, sikki mi annda ko ndeyru ndun walla ko ƴiŋaaru ndun felloyaa ɗon e nguriwal. O wullirno wasi ko boobo makko fella. Wa ala kullin, ko ɗum wiyetee taalim. Taalimul kalbi huwa an yudarraba wa yuallama kayfa yasid. Wa yudarrabu ala hadha wa yumarran hatta ya'lama kayfa yasid, kayfa yumsik, kayfa wa kayfa. Idha nahaytahu yantahi, wa idha amartahu ya'tamir. Hada huwa taalim. Ɗum ɗo woni janngingol nduɗo bareeru. Si ndu nanngoyi, so a neli ndu, ndu nanngoyi, so a tawi ndu wari, ñaamu. So a tawi no wuuri, hirsu. Si tawi kayru nannganoyi hoore mayru, a ari a tawi no wuuri, hirsu ñaama. Si tawi ndu nanngidi e wondu goo, so a tawi no wuuri, hirsu ñaama. So a tawi maayi, ñaamataake. Wa kadhalika ma anfadhatil jawarihu maqatilahu qabla qudratika ala zakatihi. Ko noon ko tawata ma anfadhatil jawarihu, ko tawata siiñi ŋatooji ɗin. Maqatilahu, warirɗe mun ɗen, qabla qudratika, ko adii hattangol ma, ala zakatihi, e hirsugol ɗum ɗon. Yani jawarih mukallabin. Jawarih ko kala ko nanngata, ŋata. En wi ɗo bareeri ɗin. E kala ko elta haa wa'i wa bareeru e kulle, tawi no waawi waɗde ko bareeru no watta kon. Infadul maqatil, ko tawata waɗi, tawata wuurat, ɗum ɗon wuurata hannde kadi. Ɓe inna anfada maqatilahu. Si tawi ko kural, si tawi fellaama kural ngal yanoyi, wano ka ɓernde, maa ka hoore, maa ka jope, tawa wuurata hannde kadi, ɓe wi'ay anfadatil maqatil. Bi maana memaama ka tawata waawata wuurde hannde kadi. O wi si ɗum ɗon waɗi, a waawaali hewtugol. A hewtugol fii hirsugol tawi no ɓuttude. Ñaamu. Wa ma adraktahu qabla infadhiha li maqatilihi lam yu'kal illa bi zakatin. Ko arɗa hewtuɗa tawɗa no ɗon taho, ko adii maayugol mum ngol, siiñugol, siiñeede, ado mayde, tawi no wuuri, no damputude, piti piti naade, ñaamataake na hirsude. Sa ari ɗon a laɓɓi ko gera, ɓay jooni a hoolike wonde ɗum ɗo yahata hannde kadi. A woni ɗon e mantugol bareeru ma ɗo ma e corkotugol finkaari ma ɗon, ɗaɓɓugol ko, a ɗaɓɓi goɗɗum ko gera, woni ɗa addugol haako ka waɗata te won ɗon sa hutti. A hirsaali, ɗon hara ñaamataake dey. Ɗon ko ñaamirte o haray ko hirsugol ko waɗi. Aslan, sa yiɗe kulle ɓurɗo innama jooni, si fellaama no waawi ñaameede, ma si kullum ma anndinaaku nanngoyi no waawi e ñaameede. Ko tawde laawol alaa, sina a waawata henndaade sina fayda, ko ɗum ɗon woni lasli on, ko noon henndorte. Ay mummunteeji ɗi ɓayɗi no waawi nanngude ɗi wallinaade hirsa. Ɗon no dagataako ka wi'a jooni a fellay ma cuuna bare ma kulle goo e muɗum. Jooni noon ɗum ɗo Allah walliima ya waawi jooni hirsude. No newi hino no wuuri. Si hirsaama haray ko kirse ɗen woni ko wari, woni sabu muɗum. Sa a acci ko newi kon, haray a bonnani hoore ma. En la yutrakul maysur lil ma'sur. O wi, "Wa kullu ma sittahu bi sahmika." Kala o ko waañirɗaa ndagawal ma. Yani sahmika, ndagawal ma, aw rumhika, ma gaawal ma. Fa kulhu, ñaamu ɗum. Ɗiɗo ndagawal, ɗen anndi sahm ko ndaga, ko mari jeeli ko, ko laañal famporte. Rum, ko no wayi wa labbeeru, ko ko seeɓi, ko siŋa, feŋa e, imma e tuggordu sawru, ma njandi mulliri. Ko ni watte buge, tufa. Ɗum wiyta ko ɓen harba, ɓen rum, ɓen harba. Ɗum ɗo koko seeɓi, koko tufata. Ɗum ɗo si tawi on tigi bugike, o wi bisimillahi, so o bugi, ɗum tufoyi, o ari o tawi mbaroddi maayi, yo ñaam. O wi, "Fa in adrakta zakatahu fa zakkihi." Si tawi a hewti, tawi hirsugol no wawi hirsade, mana ma yalta o hara hirsu. "Wa in fata bi nafsihi fa kulhu." Si fatorani hoore, mana maayi, laawike argol tawi maayino. Kono dagawal ma ngal batte mum, dagawal, no yaade dagawal ngal, dagawal ngal no toon. Maayi si dagawal ngal sortike laawol, kono batte ko ngal tufi kon no ɗon. Unaaki e ndiyan, tawoyɗaaka ka ndiyan toon maayi. Unoyaaki e seere, ma e koloyru. Haa jiɓe ene ko unoyi kon woni sabu muɗum, unande nde woni sabu muɗum, ka ko tufande nde woni sabu muɗum. E wi si tawi jilɓi, ko ɗum ɗa waɗi, ka ko ɗum ɗa waɗi, hare na yon tigi. Si jiɓi ko yon tigi liɓu. No ay jiɓu, jiɓu haa gayna ñaama. O wi, "Fa kulhu, ñaamu ɗum ɗo, idha qatalahu sahmuka," si tawi ko ndagawal ma ngal woni ko wari ɗum dey. "Ma lam yabit anka," wo fannin ɗum waalali gaay ma. A tufi hanki, a ari a tawi hande no maayi. Kanko ko wiɗo hara ñaamataake. Kono ko selli kon, hay si tawi waali, si tawi unoyaaki e ndiyan, unaaki e koloyru, unaaki e seere, o dogidi e kural ngal, ma dogidi e ndagawal ngal, ma e gaawal ngal, haa yanoyi, tawi wawata feƴƴugol nde kadi waali ke ɗon piti piti ke ɗon haa maayi. Woni haa janngo a aroyi, a jokkiti jirol haa a tawi hino ka waali. Tawi ñolaali. O sella ka ñaama. Wa qila innama dhalika fima bata anka mimma qatalathu al-jawarihu. Wi'ama kadi sanno inne ko si walti ñaamataake, ko si tawi hara ko ŋatooji ma ɗin imminɗa ŋatoyi ɗum, aroyɗa janngo muɗum tawi no maayi. O wi, "Wa amma sahmu yujadu fi maqatilihi fala ba'sa bi aklihi." Amma ndagawal ngal, ma gaawal ngal, ma kural ngal, si ko ɗum ɗo fiɗira, woni haa waltoyi si jommu maayi, woni haa walti si jommu yi'oy, ɓe wi haray e madhab Imam Malik on ɗon haray no waawi ñaameede. Kono ɗum woni ko lolli kon, ko ɗum woni ko selli kon. Amma ka ŋatooji ɗa, senndingol hakkunde ɗum ɗo e ɗum ɗa, hada tafriqun biduni mubarririn, ala hasab ma arahu ana. Ɗo ko senndugol ko hiɓɓondiri, ala toon ko senndiri. Parce que fof no daga, no dagi. Si tawi a cuuni bareeru ma ndun e hoore mbaroodi ndin, ndun ŋati, on majjondiri, a yi'oygol tawi maayi, no dagi ka ñaama. Si a fellima, a fampike, a fiɗi, amdiri e mum dogi haa majjitorima, maayoyi, a ɗaɓɓitoyi haa a yiitoyi, a tawi maayi e nder ñallal ngal, ɗon no bil ijma no fottana, haray ɗin ɗon ɗiɗi ɗon haray ko yo ñaame. Tawi, yo no ɗin ɗon ɗiɗi ɗon kadi si walti, woni ko janngo yiyoyɗa, tawi de kadi ya felliti, yaqinan wonde hii, ɗum ɗo ko bareeru ma ɗum tigi ko ɗum ŋatnoo ko. Ko ndi mbaroodi, ndi cuurnoɗa bareeru ndun e mum, ko ndin tigi ni. E hino batte, ñiiƴe ɗen no ŋati ka daande, no ŋati ka koyɗe, no ŋati ka reedu. A sikkitaaki si tawi ko bareeru ma ndun wari ɗum ɗo. E ka tawɗa ko kural ma ngal, ngal fellunoɗa hanki ngal, e ko fellunoɗa kon ko kañum tigi ni hande. Mal farq? Ala farqu, ala ɗum. Ma ahraqa dama wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu. Ko tawta yaltini ƴiiƴam, tawi inde Allah jantama, e muɗum ñaame. Ko selli kon haray ɗiɗo ɗi noon, si ñolaali, haray no waawa ñaameede. O wi, "Wala tu'kalu l-insiyatu," e neɗɗo yankewel, Maana kullum kun neɗɗo ne'i, ɗum woni insiya. Kala ko tawata ko neɗɗo ne'i, ko wiyete ko insi, haza insiyu. Neɗɗo, kullu neɗɗo yanke hoy koy, koy ñaamirtaake bima yu'kalu bihi saydu, ko mbaroodi ndin ñaamirtee kon. Maana mum, e min mbaroodi ndi, so a felli, a fiɗi, dogi, suuɗoyke, maayoyi, on majjondira, ɗaɓɓiti haa ƴawloyke ɗum ɗon. Tawi no maayino, a ñaamay. Si ko nagge, a felli, nge dogi, nge majjitoriima, nge waaloyke, nge maayi, a ari a tawi nge maayi, a ñaamata. No newnano si nagge ngen foñi, nge murti fellugol nge. Si tawi a felli nge, ɗo ya hewtude, kono a fellu nge tun nge yani, ɗo ya hewtude tawi nge maayi ɗon a ñaamay. Kono si nge dogi, nge suuɗoyke fes, nge yehi haa ɗum wonoyi kono sabu magge. Tawi a hewtaali, a hirsaali, hara ñaamataake. Si tawi a felli nge, nge yani, a hewti, hinge wuuri, a hirsaali nge ɗon haa nge maayi, a ñaamataa kadi. Ko wiɗen kulle bururuɗen, ko ɗe daginana, si tawi ko kural hawri e majje, ma ko kullum ŋato hun ŋati ɗe, haa ɗe maayi, tawi joomum araali, ko li darura, ko ɓay ko obligatoire, ko non non tun fayda ɗe waawete hendoreede. Ma ubiha li darura, yuqaddaru bi qadriha. Hadi qaida fiqhiyya, ad-darura tuqaddaru bi qadriha. Wa ma ubiha li darura la yubahu li ghayri darura. Ko tawata ko ɓay feere ala, ko dagori ko ɓay feere ala. Si feere nden no woodi, hara dagaaki. Ko tawata ko waɗirte ɓay feere ala kon, ko beru petti ko tawata feere ala kon tun, ko ɗum tun watte. Ɗum waɗi ɗo yimɓe buy no yanñi ngal dambugal babu darura. Kako men li darura, li darura, li darura. Hein? Na darura on no jogii quyud. Ko na yo accite dambugal ngal haa mo be ko memmino na, ɓay ko obligatoire, non, ko nous sommes obligés. Ko en obligé ɓe waggol ɗum ɗo, ɓe feere ala. La, ya cheikh. No woodi goɗɗi goɗɗi wiyete feere ala, feere no woodi. Feere ala on ko tawata ko si waɗaaka tun, wonki no gasa bonay jooni. Ɗon no be waɗe. Ma, hay si wonki ki bonata kono jawdi bona jooni boy. Ɗum no yoode fiita jawdi ndi bonu. Ma, si waɗaaka lette aray jooni, on ji sokete, ma o piyete, ma o hersinte yeeso yimɓe ɓen fof. Ɗum ɗon no waawi daginde piiji goo. Kono ko tawata, ko tampere on gokku tun ni. An jooni magol ɗo e seppugol ɗo yaha T5. Innano ko li darura, ko obligatoire, obligatoire, a wata seppude ɗo haa to T5 ɗo. Ɗa waawi. Seppugol ɗo haa encore 5, ɗa waawi. Kono ɓe ko li darura, wara irtikabul manhi, sabu piihun kun ala na fiira. Landa mo ene ko li darura. La, ma ubiha li darura, la yubahu bi ghayriha. Idan ɗo, madama mummunte on, o waawama, hari himo waawno hendoreede ni junngo, wallini hisse. Kono jooni waawaali ɗum. Kono o waawaama hendoreede sabu fellugol makko koyɗe, ɗe yana. Jooni waawata dogude hannde kadi. Fii kala heɓiino awabid, yani heɓiino ko foñinta, maanaa ko doginta yimɓe ɓen. Kono ɓayde waawata dogude hannde kadi, ara tawi no waali. Ɗo ko ya hirsa, hirsaali hara ñaamataake hannde kadi. Ko woni na darura hannde kadi. Darura on iwi. Ma ubiha li darura, la yubahu bi ghayri darura. En torki Allah yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgol, o jaɓanen ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ila ya Cheikh. Hannde lande alaa nan. Eyi, ko hannde ko e fuɗɗiteede wona. Eyyo.